daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami. Won bambino dami, hey, won bambino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, oh, tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh, oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Kon Amadou mi yi hande neɗɗo mo ganduɗa mi wayri ɗum a wayri ɗum te ko neɗɗo men ko neɗɗo gila hanki meji hon foto won kay wona Djiby Hasil Bara anne o mbaɗɗon an kam ka neɗɗo wadde ko hammel mamen anne wallam an neɗɗo wima fotte neɗɗo jeeri an hammel sa lelle wax ɗum yo duggoyde wona o miijo ko moƴƴi miijo hanki Bukari yo haalmi wawa ɗum an Amadou mbeɗa turi mbeɗa yeeyto jayeje tan ha neɗɗo jaggi guitam ni waɗi ni wallahi jonggo ngo heko ɗaati ɗaatu go ndeke ko hulimata mbira hulimata yiɗum mas wallahi mi yii hulimata hulimata ene wuuri wallahi ene wuuri ha billahi wallahi Amadou fiile am woy ha feere mu booni wallahi ɗum ni namni cukuloñ namni mbara ɓesni namni Abdourahmane ala fof mbo namnani wallahi o kur ko laaɓi reedu mo joni noon ko hoɗum o wuuri goram Amadou ɓuri ko hen hamde ay ko ngati ko Sofia kañumne ko ɗum muuri ɗum kayne ndeke ko mbayruɗen ɗum ko fof wallahi ndeke seeri e joom galle mu laabi tati Nenjew oɗo jongoma ko vrai imbécile ko vrai kacapan ko jasɗo ko poson mawɗo mo war men enen fof noon taw hay gortinante min mi jaɓata ɗum on woni holon jongoma o par ce que hanki nde garam ɗo nder suudu ma nde ɓe dari ɗo e damal ngal nofuru noon ala hipponte min nani haalde oɗon o wi on ko tuttumɗa ham ko mi waɗi ɗum min noon wonto hakkillam nayi kam par ce que ñande hen o ari o wi kam omo yalta Sofia téléphone janano ko uddata hoore ma adon heewi caɗele heewi perguitte Bukari pourquoi Allah rewɓe yiɗɓe resede moƴƴuɓe heɓe ceere he Amadou debbo resete tan taw resi ɗum ko gorel bolle pooɗi gorel wala kaan jooɗo hen ɗum fejere ko ɗum tan waɗata ɗum de accu malle maɗide ko ɗum woni ala kam mbarno minne koye haale koye deƴƴe wona minne mi joɗɗoy cen tan ha Khadija lappimi téléphone Khadija homo Khadija ma mbo gurdunɗa o giɗo ma o Amadou hakkude ma e Allah Khadija ene wuuri billahi ene wuuri boni Fouta Khadija boni Fouta o noddimi téléphone o wimi ko jiɗɗa ara e galle heɗo mbinum ala o wimi pourquoi mbino par ce que Boucar resite debbo omo resi mettoɗo ivoirien bonɗo a faami o haali mbino woto ar par ce que ari meɗen addanama probléme Boucar hay Boucar goyta Amadou an boni an jaasi Amadou an ɓalimi ɓernde Amadou an Khadija nodduma haaldama jooɗa balɗe poɗɗe ni hay haalandemi haalanani sabu ɓalde ɓernde ɓaleede ala Amadou ko an hunni woto yiiri ɗum noon gañanmami probléme kadi ɗeɗo balɗe haɗani galle o no wayni jiiɓa tan ɗum taki
ɗum tan mbaɗo ɗum han testo ñani jeeyi ñan gujta ngaram ni tammam lisa ana kadi oɗona restaurant Bukari. Naam. Viens ici. Viens ici. Arga sugulma. ma yaw kay tawde kam ɗum Zoma. min mbiɗa andi ko kalam ko très bien par ce que mbiɗa andi to guittum ɗum par ce que ñande hen o wi kam ko jaltowo a faami gartum tawru mum ɗon e waño jaltum mbiɗa adda takkol taw mi hipponde barmam komi kippunoɗo ha feewi taw mi hipponde ne hippiti Ko mbiɗa ko? min wima noon La ilaha illallah. te nen jeew Mbaro ñamani ɗum ɗi? min kala ko cikkitimi aduna mbiɗa andi holno mbaɗdanmi hen mbiɗa andi très bien holko mbaɗmi te o billahi oɗo min haala ka jimmi ko yaade joni joni mi haaldoyaymo Gumi ɗum harandemo An yawa am noon waɗi. sesi ñun ko joddanakami Sofia Sofia jiwdanmi Sofia kay. ko jam wona jam Wona jam. wona jam Haalnam yawa am. wa sesi Yawa am haade mi faɗɗade ɗo walla mi heɓto ɗo. sesi jiɗmi ko ballakami Sofia Sofia on ko muusimo o sali haalande kam ko ɗum woni. o fuɗɗino haalande kam nel wañi to mais o kuppi haala makko ka jiɗmi ko ballakam sibbi Allah jahanala kam to makko jewda e makko ƴeewa ko muusimo so tawi o haalnani kam tan o sikal kono mbami ni ko ɗum tawi jabana haalde te min mbiɗa horsini Sofia mi yiɗa ko muusimo walla mi rek sibbi Allah kono ay oɗo jongo ma tawi ko bandi walla tawi o wonkoye hollude mi omo heewi hakkille mo tawam ɗo ñande hen o tawi kam nder sudam o wi kam nde garnomi dewni ne wañma o nde mi hippit ɗum mbeɗa ƴeew ko defɗa mane jongo ma meeɗi nadde wañam ha hippiri barma meeɗi nadde ko defami Meeɗa wadde. han Meeɗa. o yetto o hippiri barma mo jooɗo woni o yettomo haalnan picci baccaji mi jaɓantamo ɗum taw noon o wonkoye holludemi ko bandi mami hollum min ɓuuri wonde bandi min ɓuuri wonde kacapan te mi yahata mi haaldoya e makko Ala. Sofia. Wat sesi. Jara jam jam. ala mi wawa wadde seesa Ahan kay a waɗat sesi. mi wawa wadde seesa Fanmat. Sofia kam mataw ɗe caɗele ɗe dañi ɗo e galle he wa hono rewata kadi ha dañ caɗele ɓurɗe ɗe maw. mais wonde wajji koye VP o ni puuɗo gonɗo e galle eme wonde ko on ni o wajjini e ko randade Woni logoñere wonde nde nder galle he. foode No wawi taw kadi ko hende logoñeti ɗum de. fuude mais walla min makko rek to yawatto e deeƴere noon sabu o sali haalande kam oɗo ɓiɗɗo o tampi e nder galle o woyi o tampi mi yiɗa haydara ko muusimo te ko ɓinguel nenam temi o horsinimo ha maya no yaade e makko jodda e makko ƴeewa ko muusimo tan jiɗi mballa kam Fanmat. Ɓayri taƴi feɓataka ko noon ɗum wayi. Wuppumi yahata Amadou. Mi nodda Amadou min jaddum. Hoɗo woni suud jeewa. moy no ngabbude dowde par ce que minen no koyɗen ne dillano ndu so fayan suujewa Fan mi yaha mi rewano e Amadou min jahda toon. Sofia mbimi ya haade mi wiyani a ƴewton banggoɗɗo de An Fanmat ana selli an. An yimɓe ndekla probléme an miijo affaire kira. ya tan gatta yangrani Amadou argay. an mbarka jam Wona jam de. ah An dek Sofia ko dañɗo probléme. Sofia Eyi. ndey Yin ɗum Fanmat haalnatnomi joni. Gila fin yaltani e mboni suud jeewa omo jehen toon kalden mi. min de kam gandu ceermi ko Sofia fof wallahi mi yiɗna Sofia probléme par ce que Sofia neɗɗo moƴƴo Omo jehen kay omo jehen ko ɗum woni. Moyla. Andi ko gandintumami. Oppe makko hakkille. Te ndentuɗamo kadi. A nani ko mbimami ko? O wona neɗɗo moƴƴo. nani ko kalɗa ko Argay no gartira hakkille ma nani? Amadou. Ya yewdo e jeew. Sofia an no mbiɗa sohlema argay. ko jam Argay. mbiɗa o haalnanimi caɗele Holko annomi caɗe? Sofia caɗele kay mawɗe jogue nder galle mais o fotani wuppidede caɗele o fota aro haalde hen yimɓe Amadou est ce que wona onon jii caɗele makko ni min mbiyani ɗum de taw hollani kam ɗum. he ko Fatima ari tawi mina Boukary min jooɗi noddi Boukary a faami ɓe ndeeyo après Boukary arti o wi Sofia dañ caɗele nana ka mbiya Sofia dañani caɗele dañɗo kay caɗele ɓurɗi kay bon An kam Sofia
an Sofia est ce que kanne Sofia hon gondata ɗo galle hen daña probléme ha mbatta noddu yimɓe woɓɓe ha ɗumen haalan probléme ma min a haalnani probléme o min aɗani ɗo kala kewi ɗo e galle he min ɓoronto paɗa mi rekla ɗum an sa dañi probléme a haalanta kam Kaw Bukari t'inquiète pas min hay problème goto mi ala hay dar mo wondani hay goto kadi mi waddani hay dar mo wondani artirte hen hakkille ma he Sofia min est ce que mi feeri huccidde ma mbima beela aɗa jogui probléme min kay min andude ka joguiɗo probléme min an tinde a haalani probléme ma yimɓe woɓɓe ɓe gona min ɗum tagi noddumami ga namnadem mais wona question meɗma namno haɗa kam wi t'inquiète pas ɗum mbimami noon mi ala probléme hay dar mi wondani hay goto mi waddani min kay somi wadde neɗɗo walla mi dañi probléme aɗa mi haalama par ce que an nanguirmami comme no ka jinnaɗam donc t'inquiète pas Sofia saabu Allah woto wiyam t'inquiète pas sika yi noddumami ha jaltuɗen boowal ga ko andude ka jogueɗo probléme wala mi yiyan ɗum de so Allah min noon wawa woppa Sofia en dañ caɗele par ce que Sofia caɗele ɗe dañ hakkude amen tan joni Sofia wadde ɓe jiiɗi warde Sofia walla te min kam jiɗmi ko andude caɗele ko ɗi goni min mi safrade Sofia hol caɗele foti dañde timitinani ɗum ko ɗum minne min cikkano so dañi caɗele ma haalana par ce que fotani hen suudu ko wonde ha il faut mi ƴeewa ɗum ha ciwo galle probléme mo gummiɗa fof janta e goɗɗo kadi hay dar mo wondani sérieux hay dar mo wondani Kaw Bukari an jongoma jongoma holko gandanɗa ɗum e jikkuji mum e wonde mum debbo galle e wonde mum neɗɗo est ce que holko gandanɗamo Sofia jongomo ko debbo moƴƴo ko debbo bawɗo yidde jongomo ko debbo deseteɗo kono noon mi andinma kam leñol mum mi anda e mumen haydara mi anda hen hay goto ko jongomo gandumi te mbeɗa andi ko debbo moƴƴo ko deseteɗo ah bon ko debbo moƴƴo ok moƴƴi ɓayre noon ɗo joni cuuɗo suuɗ ko ala hakkude men ma won ko baddilmami ko battilatmami ko woni yewtidanam en Fatimata o gandina ɗum jongoma ko debbo moƴƴo gandina ɗum kadi galle o mi yiiɗa hen caɗele mi yiiɗa hen doko mi yiiɗa hen haare yo artir hakkille mum no feewi ko ɗum jiɗmi ya waɗanam ala probléme mami waɗan ɗum wona ɗum tan jiɗɗa mami waɗan ɗum inchallah Sofia tinnoro Allah funtodirnami mumen jippinanami tension o gonɗo mumen ɓe ganda jongoma ko galle he jeeya ko cuhlel dewel te ko moƴƴo haydara ala e mum jikku moƴƴo Allah waɗe mum wallahi gonga inchallah moƴƴe jarama jehen nder Bukari Sofia wima Sofia haalananima haydara mi siri dow mi sammila jaɓanima haalan hay tous eko jeew wima an jewde wi Sofia haalnani hay probléme goto joni noon Bukari joni ɗum wawi wonde ha min fonno han ɓaɗa Sofia so dañi probléme mi haalan ɗum kono mi suusa ɗum ɓadde par ce que hande kala ɗi ɓadimi Sofia wata kono teki muɗi ɓaddi ɗum ñagga tan wiya tan hom kam ñaama kala ɗi ɓadimi Sofia joni yiiɗa yomi ɗum ɓadda o probléme Sofia de rondi tan jaɓani tan yomin kaldu harani noon min ko hakkillam hokkimi yaltin Sofia galle o he la ilaha illa Amadou han tan miijiɗa miijo bongo noon kala de ka kinɗa ha jaltinɗa Sofia galle o ha gorko goɗɗo waɗe mu jonggo a wonta ɗum heɓ aduna lakara Amadou an hoore moƴƴo ko miijo moƴƴo la ilaha illa ɓe noon an Bukari ƴeew joni noon ƴeew o jikkum Sofia jogui joni noon ƴeew nde bonde Sofia jogui ƴeewɗon kuɓam ɓerna ɗon Sofia wattani allo he andi ko gandintumami guilnani aɗon noddami nder mi wawani ƴettude mbeɗa kuppuma heɗomi mbimami ko kalantumami ko ay komi jaltuɗo ha bowal pour yidde haaldude ma
ay an ko dokkumami ko nani yiɗa heewde noon anani ko kalantumami ko itta numéro am e téléphone ma ha laaɓa certo hoto nodditam aɗa jaasi an a wona neɗɗo wallahi sa woni neɗɗo nodditta kam aha eyyi ko nden gonnomi kangaɗo nden gonnomi mo anda haydara mbeɗa ɗaani tan mbeɗa rewe ma ko mbiɗa fof mi wima eyyi aha joni yo dewgalam bon an ƴetta dewgal ma mbewna ha feewa an e famille ma fof nongon hen ha tiiɗa min ɗalde nde noon dewgalam wona ɗo irto gallam bonna cukaga mi jaɓantama ɗum noon andi ko gandintumami a fewnta dewgal ma ha feewa aɗa bonna dewgalam mbimi wallam he andi ko gandintumami ɓay on Abdourahmane ma kalta ɓurma laabi 33 an e famille ma onon ɓuuri ɗo bonde son moƴƴuno on mbatta kam ko mbaɗɗon kam ko heɗomi mbima min heɗata koma hande ko an heɗoto kam kono mi heɗata koma ayi ɗalde nden ɗon fini hande wonti neɗɗo haalde tawi ma keɗoɗa kam noon Abdourahmane on de ɓurma yumma ɓurma baaba te ko gorko moƴƴo bawɗo galle mum bawɗo debbo mum mbimi walla mi jam he haala jutka ka fof en ko raɓɓinini haala ka fof mi heɗata koma mi wontano mbeɗa pertatawa mbeɗa heɗoma hande noon ko min haalda tawi ma hoto nodditam an jasɗo an mo firtani haydara o an bonɗo o pourquoi amadou an Sofia kala no wawi sifor ko an waɗi ɗum noon an wadde an a yejjinɗam gurdam ɗam gurnuɗa Sofia e o galle ɗe caɗele donnoɗa ɗum an ala fof ka waɗani ɗo Sofia noon hayso ñalli yoɓta dem guel subaka ha nawi mum wawama yoɓta ko mbaɗɗa ɗum ko an a rufiɗo Sofia kafe golli a rufiɗo karaw mum a walla ni ɗum nder douze ala fof ka waɗani ɗum ɗo Amadou ko an bonni Sofia min kala kalmanta Sofia ɓuura sukari reɓe fof moƴƴi Sofia de ko moƴƴo Sofia de kam mbiɗa yanna ɗum jomam ala mbawɗa rew han bonna ɗum wallahi ɓe sukaɓe rewɓe yontoɓe han ɓeya ɓeni Facebook ɓeya ɓeni TikTok ɓeya ɓeni gauche droite au milieu Sofia a yirani ɗum ɗen gueɗe hay Sofia ko debbo moƴƴo de billahi ko an bonni Sofia wallahi an bonni ɗum joni noon hono feere ponmi ƴettu hami dañi jaam ay o jikkuma wallahi sa ittanima ki cuurki ko kuɓɓuɗa nder hoore ma hetan ko yimɓe mbi gotan mbiya sap sa sansani ɗum a resta ɗum kay min wima noon waklit o jikku Amadou ittu o jikku he andi ko gandintumami hoto nodditami téléphone am anani ko mbimami ko ittu numéro am e téléphone ma ha laaɓa cer kuɗaɗo Allah mbe sil Fatima ay min de komi jandoyinoɗo mbiɗa fuɗɗi arde nen yaha tour tour paɗa ndenna kam gallo ƴewna kam waajo waaji hol ƴewteɗo Boukary mo ƴewte goɗɗo ko ƴewanteɗa e Boukary mawɗo killifaɗo ƴewnam mo rek par ce que waaji ɓuuri faade nen dow to sirani ƴewnam tan e ya darnam Boukary de Boukary den nder to e moƴƴi waaji ɓuuri faade nen dow sirani Fatimata wonko ganduɗa kono yonti mi haalanma ɗum ha tengte probléme hakkude ma e Amadou Fatimata andi jinmi ganduɗa Amadou wona enen mbaɗi ɗum mawɗo Amadou ko Allah waɗi ɗum mawɗo nder galle he enen ɓeɗo fof hande Allah accu ko Amadou woni kilifa men e nder wuro ngo min noon ina muusimi hande ko Amadou kala no wawi siforo kala no wawi laworo kala no wayi wuldene yo neɗɗo ittan ɗum gueɗal mawɗo ayi mawɗo ko jullare sa fergitimo e mum ko an gañato so fergitimo e ma ko an gañato ala e saago woda ko muñanɗen ɗum ala e saago okken ɗum hurum yitere mangu Boukary affaire Amadou si t'es en train d'envoyer ça Amadou mo wiyo jor place mo tami jor place Boukary faut me laisser avec Amadou de Amadou moi n'a qu'à laisser à son place je vais rester à ma place Amadou jor tranquille mo ko mi jor tranquille min Amadou min garda haal min garda haydar ngojum ko woram taw woji do jor place mo ko tami jor place wala xana ma la Amadou s'il te plaît j'ai pas besoin de ça de Fatima ɗum de kala mi kadi ɗum de kala mema
min kam somi suwa ɗo yekkit konngol tan tawa wi aɗa olla heen lesdi faynma min komi kelefa ma ayna amadou woniri ni kelefa men enen fof min ko noon gonirumi kelefa ma an min komi desɗom siko mbeɗa haaldama noon a foti okkudemi neydi a foti okkudemi respect affaire amadou ha joni a pata ɗum amadou ala ko mbaɗi mom amadou mi a ñaani ɗum de amadou no wayni no mbami jikkuji am ɓe jahata comme jikkuji maɓe jahata min o wi komi bonɗo ala ko heddinta kam yo jooɗo place makko tan mi jewla par ce que wole mal maintenant bukat min goƴumi ko hooram taw to gonimi ɗo fañmata gonga tigi ko hoore ma woƴma kono min siko mi waɗima proposé hunde a foti kam jaɓan min andi cohlumi mi sohlani haala sewka e nder galle o mi sohlani yimɓe tekkodirɓe e nder galle o te amadou neɗɗo tekkodirɗo mum fotani wonde e nder galle he mbeɗa ɗum yeewa par ce que amadou woto yejjit ko kayi addoyna ma adduma gaddugol joɗgol natnoma e nder galle he toppitima toppitogol moƴƴol ko nena toppitori jeewa ko noon toppitorma an onon fof ko amadou addi mon nder galle he de minen koye less koyɗe amadou min neyi ha min tolni ɗo min tolni joni noon sika wi aɗa ɗo waɗana amadou awdere fatmat ɗum yahata aɗa andi ko cohlumi aɗa andi ko ñaguimami ko jaɓanami wawredde amadou mi yaha mi yewtide amadou enen fof ƴetten paaɗe men jeehen haɗa amadou totta amadou jongo jarlodiron jafodiron galle o wona jaam gonen e jaam par ce que ɗo ɗo tolni ɗen han surtout an probléme jiganima probléme jiganim Bougaye ala probléme mi wimo to gonimi ɗo gilanke cagga ha joni ko ton goni woto sikko on ko moftimɗo rek mi wawa dillude mi wawa dalde biɗo piiɓi fof mi yiɗum piiɓ hayani doggiri dow hoore ma noon ala probléme wonan ko amata jiiɗa weldire ala probléme alhamdulillahi rabbil alamin sabi allah accam sentoyam ɓernam nde a ala ga ko goɗɗo woni ga ƴeew somi yalti galle koye jaam wona weltare mais somi naati galle tan ha jimi gui geetima ko mayde tan ya lakara tan jiiɗa hen jogo joom jalta galle o sabi allah tan loonoɗa bagage ma ƴeew gara tan yayma babma palama garage tan mbaɗa Sofia ari tan mi ara ɗo ɗum jiyanima haali tan mawni nak geeci wallahi min nin mbamami hoto billahi te eppi ay ngol less ngo a wonta en gonta e ngo wallu ɗi comci man wedde yoɗi pouvert ɗi wi noon yo adna pouvert to calliɗa Sofia mi yiɗama woto wiyama waɗa haal Amadou an min holko mbanmami Amadou min yidde tan saabu Allah jiɗirmami min holko mbanmami Amadou ko ɗum tan jinmi bandam giɗam ko ɗum jinmi won koyam jimi somi torimomo hunde jaɓanami ɗum ko wona ko ɗum noon wadde miɗen yaha jeerimi an ɗo paɗa mbiɗa jeere non massa o ko min joyi ɗum Bougaye fota soy side taw compliqué oto addunam ɗo haala sah massa ko mbatta massa fatmata mi doggoyat non comme hanke a yeeyi aɓe dugge hande mbiya finnoɗo aɗa dugge jiɗa ko waat legal ngal fof nawo innam de wiya kam olo Fatima nen ɗon waɗa gorko ɓe mbi komi bonɗo ala koɓe keddini kam oto addunam ɗo haala de je n'aime pas ça de jeende mi yafidima Allah nelaɗo yaltido juuɗe ma yaltido koyɗe ma hay dépense hande o komin tottita ɗum kay jogo joni jeere fatmata an hoɗo dañɗa kalis a majji tuuramen mo jaham ñe fof mi ɓoftatama jogoɗama ɓoftude komi dokkade de no ñaɗo noddimi ko Kadia Sall de winde totta kam feccere heddide moftana ɗum ha Allah totta kam sakam alhamdulillahi rabbil alamin fatmata wallahi ɓerguel waɗi kadi galas mi weltimo e ma ay debbo moƴƴo wallat joom galle mum ay debbo moƴƴo yurmoto joom galle mum so dañi buuɗel watta e nder jiggu waɗa dépasse ko ɗum takata ɗum tagi noon ko jooɗi ɗeɗi coɗodirat de laaɓa ma laaɓa joni ɗum noon tawde ko noon a jaɓani kam alhamdulillahi rabbil alamin Allah mi weltanima mo no feewi ko heddi ko mbiɗen yaha yewtida Amadou somi yewtide Amadou hami paari annene aɗen yaha marché sika yeehi saabu Allah yahru seesi ganda ɗo daariɗa ganda ɗo jaɓɓuɗa par ce que aɗa andi ɗo tolniɗa ɗo andu hoorema de andu hoorema jaaha marché noon gona to salmodira yimɓe mbiya ɗumen ka coweɗo goto ɗum yalto ɗemgal ma de mbeɗa moole Allah Bougaye ɗum suusi yaade jeetomi haala yimɓe koɓe cowiɗo ɓinguel dimen so ñaari yeɓete billahi dagroto seese ganda ko an jeeyi dago seesa oɗo ɓiɗɗo de jogui ko ha guindam min kay mi andena hande kikka tani noko wayni uur
mi andin ko gon changement goto sa nani noon heɓe mbe naggal sana bana nagge mangue ina andi orol te bonnata huɗo ɗum woni an jaram jeewa ko ni min jiɗi ya waɗ insan jeewa ko an Allah waɗi mawɗo galle o ko an ñootata ɗo kala ko feɗɗati jeewa minen sika wayri defirka ka min kayɗat an ƴeew déjà bottari ndi fuɗɗima urde guila joni ay bara haccitaki kam min kay aɗa somi andin hannde ko an naati katani aɗa andima ha cettaka hande oɗon jinno mi yalta mi naata e wani mi defano mon maaroy liɗɗi min taki mi yaltude hande alhamdulillahi rabbil alamin wallahi jeew wallahi ɓerguel ɓuuɓi ɓerguel waɗi galas jarama ha hono amadou kam amadou mbeɗanni mon dingira mi yahatta amadou joni min jewtida mi andin ɗum kam hannde ko an naati katani billahi sukaɓe gonata noga jeew ay sa rewi to aɗa andi ko waranma a sukkat keni cuurki ɓoli wonatno e nder katani he hunde hawñi to a andata koɓe defi ko billahi wallahi yew hande hunde way barkal min ɗum min jiɗi min ko beltoɗon tan ɗum tan jiɗi wallahi min beltima ɓerguel waɗi galas jarama te kala ɗo tolniɗa wi amin inchallah wi amin tan jeewa jarama an Allah tan yoɓatma Amadou jam waɗi Amadou ma ka mbaɗa seni Bukari billahi mi ɗanaki ha gillaɓe min mbarka jam billahi ɓernam no woni tan koye holimato temi andinma ayi min kam mi ƴewdima ay jignaɓe men ɓe sa jaɓi tooñ saabu gondigal so gilli ngala ɗon ngal gondigal welata ɓooyata moƴƴata ɗum kam komi janana ɗum wallahi Amadou haali gonga Fatima Ela jeewa nam yo ɗum ko woni kadi o ndugu joɗɗo ko jiiɗa ko man wonani koydol sah koyɗo ɗuma an waɗi ni machallah Fatima ko cukkuɗa mi wawa defde mo ballata hay goto mi wallani sona hande ko min jippi nan mi wañi he mbeɗa defa pottade jeew jam jeew baɗi gonɗo ni mbaɗɗa eyi joni fan mi yaha jeere mi arta joni somi ari min jewte jeeri holnde jeeri paɗa mi tukkiya Fatima he oto yawumi de ah mbiɗa naati e wañ mbiyaɗa yaha jeere hande hay goto yahata jeere kono ganda noon Amadou ay ko gatma ko min nek heɗum muurima hakkude ma e hulimata ko woni ko ɗon ko ɗum woni hakkudame Khadija neɗɗo noon gilana taga en sawe reedu yayi mum ko gila nden waɗante programme hoddirani e gueɗe mum foof wadde woto neɗɗo yejjitata hunde fof ko hoddira andi ko jinmi joɗɗon paɗon mi naata e wañ he mi tottano mon maaro wat ko fayida min kay sa yigam noon samjani sa yiide wallede joni kay fat mi yaha mi mi ƴettiyam yiiɗa wallede mi yiiɗa hay goto defa ɗo togga ɗo barmi hande moƴƴi joɗɗe tan paɗon hande maram ko mara a yiɗi tennede maaro kay au moins ɗum tan jinmi mi yiiɗa goɗɗum A yiiɗa wallede kadi lahal ngal jaha nokkune ahamma joɗɗaɗa cuɓana abou zone jiɗɗa fof won jaam hande ala min beltima hande machallah je ha boy inchallah ɗum woni haala ka kono noon si ɗum neɗɗo itti ɗon miijo ngo tan ene wawi waɗ saali Amadou ndi quoi ça va ça va sel ça va bien Bukari mbeɗa andi ma ɗum hawma no feewi kono wata ɗum hawma mami haalanmo no wayi allo mbiɗa mbarka jam ɓe ngari hoɓe aɓene jofde wiɓe yo amen pan min ngar joni ok omo jayi ɓe ngari jofde ɓe ngari ɓen jof Jeehe. omo jayi Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois
trois familles 1000 problèmes serndi c'est la be yadibe trois familles 1000 problèmes bonni ko digal bonni ndam won ko mbino dami hey won ko mbino dami mbida mi nawlirtake oh mi seretake tampere gili ari oh tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala